Adey, mashallah. Ah, hadin ko ñu ngeen mënu. Voilà, très bien. Ah no, muna sarando gain? Bon, mi muna subul kalmo, muna sarando ate timji mun, ate mo ato akra wa tara ha jam ko jam wo dum. Ah no. Wala ko sol non, mbar ko hidi hawande. Bon, wata nagila ran bon kadi gusta fidirinde. Na kero chakan sel. Woni wuli ha? Alhamdulillah rabbil alamin. Nda fe dalum. Hayo. Hajum suram. Hono mada. Ada fe. Ni mo tuna jam. Ni ata joy. Ala ya. Ayo ma. Mi ara. Kuma mi do ni ara en lata ha ku suwa hay jabba. Yow hakke yam tan henyana dem. Di fata ha boy. Jawdi fatam na mi. Ko ya sago. Wallahi. Ko ni Allah ne woni. Allah ne woni. Bi ta ko fop adili. Jesnero. Wallahi Allah ni. Ay kiyama kiye legal de ko hum do ko ni ko tagi may dala jonna ko ta ha woni ila wat ahli ni akma dela mo del ma ta do law ni gida dala sero mi jatti ga yeto so la demi jom inshallah ko mi andi dum inshallah ma way wada ne min ko anti may dala jom de ti dan ti ko fe yan joni ma di dum go aɗa heewi haala mi heɓanema hay coggu kaala wona wutte wona paɗe mbiya yo haala ma jaɓe mi hooti galle babam ala mi hooti ne weeti ɓuri hewande min de ko joni garmi hono ko joni seeram arti ko ɗum tagi mi arde min gardon ko hettude ɗum gaddunoon gabbade ndi he joni ata lemu noon heewi cañce de so haɓe liggo aɗa liggo ala aɗa liggo he machallah ɓe heewi ɓe mbawi hettude ha wawi ɓaytode ni min mi kalano foti yiɗawa dem robbo e taybas ni mi wadde oɗo ko robbo oɗo ko taybas ije mana usana ɗum seere usu seere e ala probléme inchallah ɗo ha janggo mi addani avance banan debbo ça va ça va bien ça va bien aɗa yiɗi kay machallah bagi mari joni soɗay gorkam ko yano voyage ko gorkam addani hen kanko soodiɗi kanko soodiɗi kay ni kanko no wiyete wiyete ko apply ko ɗo wuuri hew jeeya aha ɗo e wuuri hew jeeya galla men noon ɗo oɗo ɓe ɓuri ko sara galla mbiɗa noon ko kanko soodan maji kanko soodan mais est ce que mboɗo wawi yiidemo ko pour holɗum ɗi baguiɗi ko bagui jam bagui jam gonɗo hen hannuɗo ala darto dar non gorkam ne addani ham en yeehe ɗani liggi ha soodiɗo ka ha soodiɗo bagueji an mbiya ko bagueji ma hannuɗo mi anda ala muñi seeɗa en kay en ceetan taw ɗo kay ko en mbawi settini e gendarmerie ni mi anda kam no heɓiɗi en wonde no heɓiriɗi ɓeyɗi kam ko bagueji jam fowdu min ko an gari mi haaldude min mi anda oɗo jeeya oɗo jeeyi atani o ɗi baguiɗi ko gorkam addi ɗi baguiɗi ko gorkam addi ɗo a faami ɗum noon mi wawi wiide mbiɗa hokkuma baguiɗi ɗi walla an joni no dañirɗa baguiɗi ɗi amatouɗa ko no dañirɗa baguiɗi ɗi koye guddani jomum ittuɗi ko koye nder place am min ko de place joguimi oɗo woni place mawɗo o ɗi guitta koye place am ɓooya gonɗo to mi arɗo noon bon yiide sukaɓeɓe pour ƴewde noti mabɓe tolni ewa nde Allah hoddiri ko ma feeñal ko ma feeño hande o hoddiri ko jomi yiitu kamɓe nene so min hande kadi mi dañanen probléme eywa ɗum noon probléme o kam mi hamni ɗenni mi wawiri mi haydi dañde probléme jo rontorojoni ko juuɗe gorko ma ɗum kam woni en juudata hen ni
biɗo witto galle joni mbiɗo nodda gorko kam yara taw ko ni mbaɗa onon joom atelier ji ɓe ni tan mbaɗon kala wutte garɗo mbiɗon ko ɗon ala hayta noddani min gaɓe tawama toon ni ala min kayatiram ɗo min ala koyngal ma koyngalam ha toon eyi bisimilla a hulɗi hoorema ko oɗon ñalam hoore oɗon jarlo oɗon jaafo konɗiɗo saaha foni tato MCU e islam ko jangol bisimillahi ha alif lam ha alif lam ɗo dewle kewɗe bonata ɗo jangde hewɓe bonata